Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh yewi yankobe Ayaawo Pinal TV on calmina mon jura mon jettama on beltanama on biya barko jewonto gondon o biyama bismillah mon emission men biete do couleur weekend kala nyande aset suwi wa woni 16h rediffusion on dimanche a partir de 11h o do gandi couleur weekend noddatan do ko mogiyankobe wala artiste en wala nyenbe hande non eden bismi do ete star buzz goto mais hatta kadi ko rapper mo arjono indito assalamu alaikum bandiar gorko wa alaikum salam no badda ah wallahi mi do ak seligay jam tan ok way salmin yebi yonko be Pinal TV ah kala jewobe Pinal TV safu ben way jowtede mo salmina mo weltana mo hande mi do wonde do manajis mi woni manajis ba de wala awon manajis n'est pas d'accord min ji inde ma wiyete ko wan Alisko ko wan Alisko mbiyeteɗa walla hono mbiyeteɗa bon wana wan Alisko woni inde ne jaati mbiyetemi ko Ali miɗo yette wan wan d'accord Ali wan mbiyeteɗa Ali wan wiyetem jonka no taccirte takkirte ni ɗum laati wan Alisko Alisko d'accord machallah ok Alisko wan e min noddima vraiment e plateau he ari a jaabima min min beltima no fewi joni eɗen jaaha e namde hom woni won Alisko won Alisko artiste rappeur comédien fuu meɗen jiwodira bon bangal tiktok to ni min ɓuri andirede sanne sanne saabi vidéo ngawo comédie ngawo d'accord woni Alisko yimɓe hewɓe ka fuu bangal comédie o ɓuri andire ka hewɓe ɗum andi miɗo waɗa musique ɗum d'accord hoto Alisko jeeya Alisko miɗo jeeya lammotti lammotti sofara ni won sofara deedu won no village o sofara won commune o mais menen ka ni min pinay toon sigasu men mawni a sigasu sigasu men andi d'accord ɗum waɗi aɗa haala sene fonkore quoi na Allah ci am se ko ñam yona mbe andi dum d'accord Alisko e bismillah makadi e yewtere he hono Alisko arde comedy Alisko bon gilla ni camera fuɗɗa yo wara do so himɓe joyni gaajata muɗum eɓe nodda kam waran mi yewtina ɓe parce que ko ɓuri hewde fuu so miɗa haalano jalno yimɓe quoi min kam anda ɗon ka no warde bon wakkati wakkati yim naati tiktok ɓoy ga ma mi fuɗɗa e wadde comédien feewi ko fuɗɗum tiktok ko so musique an ɓuurum waɗnode bon mari ni tan heɓmi idée ngawo seeɗan seeɗan ngammi ɗum Allah waɗi yimɓe yiɗi ɗum ɗum waɗi vingaji ɗum non gaɗimi continue jonka e tiktok jonka d'accord mais holli vidéo ma ɓurɗa andirede tiktok vidéo am ɓuurum andire tiktok mo ɓuurum andude sanne sanne waɗi yimɓe hewɓe andiri kam miɗi wonɗo miɗi fabrique musique ngawel les téléphones waɗmi fabriqué mais musique wasolo yimɓe muɗum bon musique e ngelɗo ɓuurim andirede sanne kañi e guelnuya barake ala ɗiɗiɗi ni andumi yimɓe aɗa wawi micitinde ƴeewi yanko Pinal TV par ce que ɓe jejjiti ɗum noon ɓe jejjiti no kalirɗa ni galon nafaɗo e gelluno ya barae de mais chaine yere yere la ndeerta ɗo min ko mi woni jooje kadi ñogona boloñimo beele jelentaw ko desga bido guine kondirial non ni duskate aɗa siga bon fo 2023 wallay ñom oɓe mere a 2023 tan Allah jaaɓi bendo d'accord inchallah ok mais Alisko an hono mbatta géré rap yantude comédie ɗum kaddo hakkille tan woni ko neɗɗo ko neɗɗo yiɗi sanne fuu a heɓana ɗum solution sona ɗum ɗum hoyaka de ana nawi nawi kay surtout saɗa golla golle seeɗa kasin seeɗa ɓeydo hen ana nawi sanne mais mi yiɗi ɗum quoi rappo rappo ecomédi o fuu mais rappo ɓuurmi yidde sanne sanne mais ɗo neɗɗo ɓuuri andirede fuu ɗon ɓuurɗa nayirade sanmi ɗum jama o ɓuuri yidde quoi mais ko comédie ɓuurɗa andirede comédie ɓuurmi andirede mais musique o ɓuurmi wadde base jani par ce que on ɓuurmi yidde so fulfulde so bamara ngoto fuu miɗi yima rap muɗum miɗo wawi wadde foof aɗa wawi wadde rap pular e bambara foof mi waɗi songa e muɗum a waɗi song mais est ce que a yaltini album taw rappo
bon album so ngongom yaltina sabi alandi album affaire mudum moy ni non weba bon weba dum ni hadi gam sona dum wana no way debude inspiration mudum ko mi jogi inspiration mudum ko no ballo mudum won do ko woni ko ballal ka ala d'accord mais way yimande men joni rap morceau ma got tan e pular mi do way yo mi linki djuma hande jema ana weli madam belto jogol be fuwari ana welto hande jema ana weli madam belto suka be fuwari ana welto sada wawi tan imanatu dimoda min imanatu dimoda sada wawi tan imanatu dimoda hammadi yoppugo bone dum moja fadilata ganyo neddo dum ana moji nyengo yako hasida ko nafa muna fandi gollu narto kali sedu nafa muna mauni fatiyeti nako ganyo halata dum nafata neddo ko watta fu wader sobe dum nafete fati yaram metre kam dum allah hokki kam acirra lata mashallah wel no ar foti walet ar foti walede te a daña wallo usalla jabi parce que gollal fo ko fuddorde burtidde non suyi ha wuddi joj a heban wallo inshallah me tiagal comédie wala rap hol golle godde mbadata mo tiagal comédie et rap les gars la gine place do ngommi midi ye crédit et puis ngaji on golla do on golle ma ka commerçant voilà commerçant réseau réseau est-ce que comédie a wadi école mun wala wadan école mun wallahi min kay wadai de a wadai wadai thank you sabi sana do wada école yonde kulle futa na yirike école to jar jati min janga école a janga école fef janga jonga wela kam bidi and kulle hunto jaaji en sel Nous avons jangan école. D'accord. Mashallah. Johnny, an randi comédie et poulago. Hono dum way, hono njirda comédie et poulago. Bon, comédie et poular ana moddi. Parce que ana yewtina yimbe. Fait tawini wabbe wiande modja alislamu to fulbe dum buri yawde mudum. Alsilan watta dum de ni gani katawe yaw wobbe ko tawe enen do en baye wadde wallahi gong enen jogi mbobbe wadde fa no yidira gong enen jogi yewobe dum fayt latigi do réseau wal fulbe ko wayi ni kam anda tan si am bur fulbe pul yawde do ha hewi an sip voilà comédie les fulfulde an walla lenyur ko ni walla parce que an bettino wakati goddo neddo way neddo go tawi metta do war hawre en jeewa huya wakati ngel dum betto do modum min ka ko jimi en tan be mballa tan suna do an ranza an yotina jama dum ni na d'accord parce que poulagu comédie no mbiru dani we banu fe ala foka wetaki mbiida ko non tawna yew ko wobbe ko e be jew ko wobbe alor ko don jogi wadobe on jogi mbob wadde kan wallata do aran fe na dan wawi wadde hunde sa walla ka tan wawa wadde yade yeso ko wonta mais ko pudda wadde imur ko wala rap ko est ce que e der galle a hebi ton tiadel hebi kadanim mi hebi tiadel sanne fa hande an wodi fa hande mawbam jonni uyti ki sedan sabi jon ka dum woddo yike sona dum tampina ma majum yimbam fu wala yiddo ka so mun na te gar ne sanne sanne fu fa joppa dan ti sa wala fu kum wiyak sabi mi yoppa ko ne ana wela kam courage mo anay antu cemma ila nyaloma kanjum woni wara dum milu ton faiso midi enjay kani wakati wobbe wala wiya talla mi ne ya wad ko ata hakilam fuddo ma joni milo galla dum hono han wadir dum an wadir galla mi chade len sed jati bangal lay fami do ka okay min gida d'accord ma pam après inshallah joni ko addane ma bamde imur tigi ni alors ke ka rapper ngono bon ko waddi dum rapo yimbe yaway andurde kam do mais mi fuddi imuro yimbe yihi dum wakati goto mi wayi dum hewbe yi mali tiagal mali fu weli yimbe dum bon ko weli yimbe ko hande
aɗa waawi heddaade e ɗum kolla goɗɗum ɗum ɗo so weli yimɓe continua so wela yimɓe ko welda yimɓe goo ngala ɗum waɗi ɗum waɗde so ngam mi continue yimmoɗo. Ok, hono ngarɗa e TikTok ya? Bon, mi wari e TikTok gila puɗɗo je 2021 mais mi golla heen quoi. Jonka ley warde septembre ɗo ni jonka ɗon fuɗɗum waɗde vidéo ji jaati jaati ka fami yiye 2021 ka fayi fuɗɗa andude kam jaati ga tawi 2022 o naati 2022 o naddi ley 2022 o warde. D'accord, machallah. Joni, koye TikTok tan gonɗa walla filmuji malien gonɗi nen toon wonɗi naatɗa? Bon, meeɗay naatde filmuji maɓɓe théâtre maɓɓe ɗi fewi goto naatumi walla hen seulement mi e dogono paama min ngaddi vidéo goto sona ɗum meeɗay naatde e filmuji théâtre ɗi. A suwata tournude film taw? Non, mi naata e ɗum par ce que kulle ɗe fof seeɗa seeɗa kañum e relation mum gonga ɗon ni gommi taf. Ok, couragement arsala jeg inchallah courage an woodi botoyi ka min kebbini fayi min enen jeeyi yoɗi kew mar inchallah. D'accord, maintenant yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV ne jiiɗi mbaɗana ɗumen ɗo skicil tuksil ɗi mbatta sur TikTok ɗi sur TikTok. Muso wari wiide ana yiɗi muso nana ko alaɓe ceefe alaɓe wari fe o woni o ñeewete ka fara ñowon kande fenno no mi cogomin no eɓe kelendita eɓe kelentoyi tulu waafila wotte sangele mbarayo ami ñowon soro inchallah sisan muso num ga ko gaccade e moƴƴere allah mokoɓe dépasse suko beege me o beerata tulu songo nunu nafoto tulu songo ke waafilay san koni maɗum dumin songo koni o waakeme yo tulu munta wallay tulu munta waafla ote foyi bamanake flage flage ga tetego bo flabe muso fe atato war boma muso fana ka dépasse ka cogo min na mogo tega tola ka farisoro koy surtout mogo min fasal len no ka koro tulu waafila filengin na kilo kono ka keme fila farfara ñogon kankata o di tulu songo la waafila mogo be tola ka farisoro o abe mu jumena sa han abe mu tulu jumena sisa am situlu ni afa ñeno situlu no yalla be ngani tulu kirkar no non toyo tulu mi taw golo woraga mogo bile cogo yar la min cogo yar tawde kele situlu waflala sangele mun wow flaga warbo warte fega bo cow. Ok, machallah do wi joni imul mo mbata e TikTok ko juste parce que ali di wadde TikTok wala jidda ko hebde carrière e TikTok? Bon, no puɗɗirmi ni mi yiɗi waɗde TikTok tan ka wonɗo ɗum yetti mi wi jonka mi waɗan directe tan inchallah noon ɗum wordi mbela ɗeɓa carrière carrière par ce que neɗɗo so heɓi a anndama fof aɗa waawi kulle heewɗe aɗa waawi hollude heen yonno ko jinnoɗa fa yettade ono musique gooni joni saabi comédie o yimɓe heewɓe anndi songaji am ɓe ngaɗi abonné chaine youtube ɓe anni miɗi yima so wona ni mi waɗino concentré ɗum ɗo ɗum somi waɗino vidéo goto yimɓe yii tan mi inne ke ɓe waɗire ni tan ni tan ɗum ɗum anndatake no quoiwalla fou ana hen jonka. D'accord, fuɗɗorɗe ni TikTok o ka puɗɗore muɗum ni fa mi yewtina yimɓe ni enen tan musique o ɓurnomi yidde ka wonndi wonɗo yetti jonka mi waɗi lawolngol gotol. A waɗi gotol, d'accord. Mais musique o est ce que wombo menoɗa waddude rapport banggal fitrine nen? Eyyi bon, mi meeɗi waɗde fitrine e suka pullo goto artiste ñooro omo wiye ama bos ama bos min ngaddi fitrine wakkati ley ndungo ni min caggal laye o seeɗa min ngaɗi son min joppinen tawi fay coofe anndamen son o wala fof ɗi yoyi yettade kasen ɗum ñande julde waronde joni nde son ame an hani yoppede mi e lil pap on artiste kuccala
min gadi fitrin son o ana yilo le TikTok yo no premixio ga ka son hore mudum affiche mu hanke yalti min gadi nyanni jamma julde jango julde fu jamma men joppon son joppon so ok ar way halande mi son sedda minna sadi mun arde galo nafaka dogo anga chefo sisa an site chefo galo nafaka dogo anga chefo hali kolosi tiki bete chefo wonya dana vesi duguma mineli dana togo tiguma turu sera sabu juguma actualité tan actualité joni on jimdon ko wala dum tan men jimi mais an horma joni hol comédie malien bo burda yidi tigi comédie malien mo burmi yidi gilla gilla ko wana joni fa yottaade joni kanté ni min vraiment kanté wala comme ça d'accord kum joni tan wala jewde video wakkati bosan dum kante fe joni video ngay makko mo do jogi kante no wala gam sanne ar way nyamtindem bon mi rewaw no ka joni gani hakilo wadi horne reni sal be ko bo e nder mali dum ko kante est ce que e nder afrique ar jogi comedian tan mo jidda taw jida e nder mali he kati bon les afrique les afrique ni so yam les afrique able pous pous an wala kam ndi yam able pous pous kanyu film ngay mud an wala kam sanne wallahi be do dido ni wonno ko kante able pous pous ayo d'accord jongari yi wade no kante wayni ba kad na able pous pous wayni wala machallah ça c'est bien en der dum ma en dar joni video ma wadi video goto e pular ma en dindu ndaren on video d'accord joni galle nyaabe do wala mina galle galle wa gal min joni acce en sile kafe min en dobbina wallahi mina baba dara me do golle do nokku baba dara me do gonni mina kadi amma sakki gori mina merdo do mina ngala Allah fodo ko boni illa wadai ok en garte plateau he Alisko an kam oro mawdo mo nyemtinta kam ko mamma walla ko holo na wana mamma fe video mako mi yi o weli kam video janni kan san do anne mbadda hono mako min dum yemiti dum tan non sona dum mi andam ga tiagalu ngam mi video ko mebi yimbe andube mo noddi kam fa yotade galle do video wala do e le galle mo wede bab galle wal bab drama do bab tarame jati noddi kam tagal ngam mi video ko okay mashallah joni e imur he an hono jidda hamu jidda nandude ngona imuristan ha mi wa an karini on ko imur jati ga su ya ma halen jati ga mi di yidi wadde dun de ka mi da waddade tan ne hayda waddade yida waddade tan ne parce que musique o buri welde kam tan ne man ko musique o burani ma me fanu ji kari ko fanu imuro de welde yidi wadde sago fanu en be tan wadde mi wada dun e mi wada imuro sona dun rako burani ma on fuddumi on woni ko woni hakkilam faande d'accord so fulfulle so bamaram ko fuf ne mi wayi jibu nir dun fu fay son amen waro jono premier couple fay dengal ngal no yimiram ni mi way halde fa laba de jonka yidde fa andire no pullo wono bon dengal ngal wailti fay hedi kan andi o pullo yimat do bon deuxième couple dum fulfulde no d'accord mi yara nyemtina siga sona be ko ko senofo wala ko senofo bon be men joddi be quoi ok men joddi be boyle mabbe sera en durat na yam du poton wosoji leg leddeji mabbe e be dodda men le ciukiri mere joddi bon hala mabbe di ka hande ga mi wa yemitide sabi sa boyle yimbe hakkilo man jotti fu an tidi a wawa yemitide ok mi di jidi nyemtinaabe joni an horma yewtan ko burani ma hen bon wallahi me mi fe nyanke kamel ne meyer ko sinna jinen kam meyer le mare et ke yer ke kafir kore kebe da muso me na sura na la chenin ke me me tasma me ne kunchera kafir kor ma sa blale e ke ra sumur dem bla jena nor flam so le e flam so sor
kafir mas kor blale me tasma mene kun cera nyina na la ce si eska eska na wala sene fo na wala sene fo an dem gal mangal lapte sene fo de ah no kom men jodi ba an sene fo isi gi nyoma moy machallah de calmina sene fo en fo bala d'accord joni an hol surprise njogida fanujima kalna be odo plateau bon surprise na yan heewi midi e laninal clip mais fu dum waray woluma tafonka le nyala de ngaroje do ana dum do ana surprise ngay di quoi clip bon songaji kew dum ana war songaji kew dum ana wara bon mere ngadi kullo hew koy dum bije kase mum kok yimbe tiktok be dum yono aran tiktok wat anton yida music go yimbe hobe ana wi'a kam de wat kontine comedy tan wobbe dum no wi'ade non ar way wadde do fu wobbe no wi'ade non jokku music tan mere golle tan no mi hokkira goto fu sago mul sai ada wi'ade mi yoppa music wat kontine comedy fa ande a heba sago ma hay so mi hokki ma no ko jidda yon ko fa sai da ki music go a heba sago ma yam ko donc be fu be dan jogani be surprise ngaji inshallah d'accord golle no wodi toujours d'accord émission meno joni wadani gasde hol ko mbawda wiide fulbe bon yewobe mogankobe e yimobe hoko mbawda wiide be epi hono poti wallirde modon ha golle mon de jara yeso bon ko mbiyammi tan be pullo kala njimo kala ngado e théâtre ko gonda fu puddoje mudu yo courage tan dun duyen muñal parce que so alati ke artiste le pullaku annawi toro ave fulbe be ke hal so ya male hal meden heewi tan mbiyande dum haana pullo haana wadde dum katawe wobbe ngado be fa haaji mabbe no mo jeewede alors enen ede mbay wadde fu donc so yotti ke ede mbay wadde fu so nji ngado be fay so tawini no so mbawa ballu jom fu fadde ngade dun décourager dum baw mo halde bibbe fulbe ngado be comedy ngado be musique goto fu courage ko halte ko tipo sera wado courage tan neddo ko Allah feccane ma ko hayba dum tan gonata Allah feccane ma ko dum tan latto la ka faane mere halda bibbe fulbe dum wana mi wana wado comedy goddo wana artiste goddo fuuna haaja ballal parce que golle mo gollata fu so wala sembe mudun ana nawe nga wana comedy wana goddo wana commerce fu ko gollata fu tawe da pabol tawe ar jogi sembe hande sa wi a wadan son fa yimbe hedo welto jati son lob fandi fay tan wona sap an clip ka hal mo hal ta clip ba jewe ka an hore ma dan dum gollo meja nay dum bon ana nawi ko mere haja goto fu ballal mu bangal musakaaji an parce que golla modu yata bangal musakaaji un bon halde d'accord un tamper mu dum do ana amé ana wawi te mim haali goddo haala te ana mu dum ala gardo fo halande ndambere ay timmi tamper nde ga dum ka nyaande wallahi sa aviama hore nde woter no so wiama golla dum golla tera wajibi keba khalid tilla wiya wadan sago yimbe bangal comedy music ana nawi tro so wiama ngada hore ma finance anni dum ka ti so Allah beida ke ma na ya reponde auto ya reponde ay dinne mbay wiide auto ya reponde ko min ko goddo ko tawa fu bibbe fulbe wallondiren tan toujours wala fu ko mbawa wala fu ko jogaki fuf fulbe ana wodi hande wadde anton yid nadde kan ye wonbe hen ben worni huli ko an wayte be ana jogi inspiration mo menen min jogaki men nadde be hen be ka feedo mais be jeno menen men gordin debure sama immo dogo darto yarto wartirto mais fa hande mere muñi dun sa muy jatch
sa wadiri a nayri ko bangal wobbe sanne en do am heewi wallude me neddo ko ladda fa wa burde hore ma ko ko ladda fu sa andamo tin hollu ko gonda ko ko dum wadde mere ngadi concentré hunde fa han meren tinni en ko men baawi men wada hen ko men kali men kala e fu ana hakkilla men toujours pulla ko yara yeso tan pulla ko yara yeso tan ma ya yeso Allah faabo ami ɓe nani message ma o joni konngol ma battinol hol message jogiɗa faade fanuji ma tiktok wonɓe tiktok ɓe voilà fo ko jogimi joga haalandeɓe kinaɓe sawro tan yonono fanuji ɗika fanuji ɗika message muɗum toujours mbeɗen haaja so min gaɗi tan ɓe mballa witta yaade so ɓe jemmi tan so ɓe mbaɗan partagé bon haalde yimɓe ɓeeto ɓe ɗum so mba wallude neɗɗo huunde fati ɓe ngaɗa ɗum découragé ngaɗa vidéo ma de ɓe ngaɗa collage ɓe kala haala e pilpar aji na ɓe ngara ɓe ngaɗa commentaire négatif ngaji ɓe cawro so a wawa wallude neɗɗo huunde tan no bamaraɓe mbiyata ni so a wawa hadde neɗɗo yaade genni fo duwana ɗum Allah yettinie jaam timmi ɗum mbawmi haalande ɓe ɓe mballa men tan par ce que kamɓe ɓe mbawa latade fe woni sona kamɓe ɗum fay tawi meɗen jogui abonné ana ƴeewa men kaso kamɓe ɓe laatike sababu ɓe gaɗa téléchargé eɓe gaɗa groupe aji youtube e whatsapp ngaji eɓe gaɗa partagé ko ɓe jii kala ana wawi an latno men sababu lobbo ana wawi latade sababu woɓɓe yiya yiiɗa katen ɓe meeɗa yiinode men aduna ko noon tan quoi ɗum mbawmi haalande fanuyi ɗi ok ɓe nani message ma o d' accord donc aliwan gega aliwan mbiyamma aliwan manajis komi woni manajis makko woni manajis ok vraiment mi noddima are e plateau he mi weltima ko mbiɗa ko ko gonga pulago il faut mballodiren wonde comédien walla wonde artiste walla wonde goɗɗum wona ɓuuri wonde gujjo ɓuuri wonde penowo ɓuuri wonde janowo cukkum sa yi neɗɗo ɓiɗɗo ine gollal a yi gollal ngal ina yiɗi gollal ngal ko ɗum serndi men e tubakoɓe tubako so yiiɓe yum gila ne famɗi ko gollirta ko soko ballon yine ko ballon tan fijirta ɗum walla ɗum ha won petto ballon joni enen pulago eɗen keewi i ah walla wiye fotani wadde ɗum ɗo non gollal cikkumi gollal ɓuuri wasgollude ko ngal wawi wonde fof tawi tan kay wona gujjo wona janowo wona penowo ko gollowo o waaƴa ko adda omo foti walleede kala ko ngal wawi wonde noon neɗɗo noon kadi wawa wonde hay hunde caggal ko gonɗa ko kala ko allah tagiri ma ko ɗum gonta so wi ka gonowo comédien a mayatata wonani comédien so wi ka jimowo a mayatata min jarto neɗɗo wi kam mi waɗa comédie mi wiyanno feeni mbiyata kombiyata ko wona gonga sabi mi miilay ɗum par ce que a miijaki ɗum mais a yi joni ko ɗum woni gueɗal ma ɗum allah feccanima boko allah feccanima ko a waɗat ɗum tan a yahata a bada sana mbaɗɗa ɗum wajibi ni surtout wona wona lawol bonngol ko wadde humour ko jalnude yimɓe a ƴatto a yennata hay goto a fiyata hay goto ko jalnude yimɓe tan cikkumi hay ɗum ne waɗi baraji yimɓe hewɓe hewɓe fay ɓooya sanne won naata leyvon jomum cikkanmi ko français ni o woni o wi kam o wi kanko wawi yoɓɓude kam quoi o wi hannde mobile makko boni police en nanguimo o mettaɗo fa wala seeɗan o wari o tawi o naati o ɓami téléphone makko o naati tiktok o hawri live o o wi o weltike fo o yeggita ko wondi ko fo voilà bon ɗum fo tu vois hay ɗum ko ɗum fo ana e majjum onon kay kon weltinoɓe pitali tan mataw onon yimoɓeɓe par ce que ko neɗɗo seki seki ko ɓerni ɓerni ko foof sa heeɗima tan walla sa daari humour o tan ɓerde ma jippoto noon ko waɗi ɗum par ce que ko weltinde ɓerɗe ɗum noon ko mbawɗa wiide pulago tan pulago ha hannde mballodiren jaggodiren goppen koyɗe jaggodiren juuɗe jaggodiren ɓerɗe mballodiren kala ko jiiɗa bandane waɗa saɗa wawi wal ballita ɗum aɗa wawi wallidde ɗum poos ma aɗa wawi wallidde ɗum hay mbatta ɗum e lawol aɗa wawi wallide ko mbawɗa wallide ɗum fo wallide ɗum kono hoto jomum hoto waɗ jomum découragé golle golle ɗe par ce que sa waɗi ɗum découragé ala golle goɗɗe ko dokkata ɗum donc wone dow mum ko wallumo hen sa andi a wawa ya lawol ma salamu aleykum wona ɓuuri ko mbatta jomum découragé walla joɗɗa ɗe ñinga jomum oɗo ko golle puyɗe bon ko wona golle puyɗe ko hokkumo golle ɗum walla wallumoyngol lawol o waɗa kono pulago il faut goppen ɗum mballodiren
o mbiyama yallok en yidi kadi sa garo kadi ko dum do wonno couleur weekend enen e Alisko eden mbiyama o jaarama seydi wan makko eden nyaagi Allah kadi yallo hokkumo kadi ko yidani hore makko ko kadi ko yidi wallede ko kadi inshallah ma wallobe ngar so Allah jabi parce que pulago hande kala jebdo de emission hande wallede Allah jabi dum kam min hore mbe holi dum inshallah gollal kadi awa hebde kadi ko jidda ko sona tampuda non way gollal fuddode ko ma tampa sa tampi non so yaha wu yehi yeso ma Allah wallum hen on jaram on biyam ma yo jawon gon